Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. Teren futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas. bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama inde on manama jettoɗe tawi ko saɗi gondude nede netare eɗen ɗo e Daka mo Madina Gounass caggal julal takusan édition 2025 ma en jillo e nder yimɓeɓe caggal julal takusan namdoɗen yimɓeɓe jeyanɗe mumen e miijoji mumen holno ɓe jeeri oɗo Daka tawi ko e télé mon Pindi TV ɗum noon ndewe amen musidɗo inde nde yetto nde hoto jeeyaɗa? Mamadou Ba Jammel Gawdal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko salminde e juurade dental gongal ɗo ngal minen ngol ɗo woni c'est la première fois arde amen ɗo kono komin ngari ko yettere Allah mawde sabu ko heewi ɓeydima e amen kadi so neɗɗo reppi ha ari ɗo ka gartowo minen noon ngol ɗo woni c'est la première fois arde ɗo kono arde amen ɗo nde ɓeydi min no feewi emin caggal yettude Allah kay julde nela sallallahu alaihi wasallam min ñaagoto Allah kala hitande yo Allah hokku min soften no min ngari ɗo yewtere welde nde ganduɗa hoore ma ene deeƴe noppi ɗum noon min ñaago tan bandiraɓe so tawi ɓe mbawi kala bawɗo so ronkani garnoɗo hikka sone ara yo ador ɓiɓɓe mum kala garɗo ma dañ hen dadal ma dañ hen ɓeydare. Musidɗo innitoɗa hoto jeeyaɗa e garana en kadi holno jiruɗa Daka holnde battuɗa arde Daka kadi holko ɓuri weldema e Daka? Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O wiyete ko Mouhamadoul Kabir walla mbiya Mouhammad Belal. Eywa min min gummiri ko Gambi nokku biyeteɗo Banjuli min gummi ñande aljumade min jetti ɗo ñande samedi nde kirnol Daka ala kullin Daka kam ko ɓeydare tan sabu julɓe gonata ina ndewa Allah worɓe mehe ɗum kam ko yettirte Allah tan kala ɗum noon wona dental ngal tan nodda ko julɓe fof jeeyi ɗum noɗen jettira ɗum Allah no feewi e Allah waddi ene ngol ɗon dental sabu wona an suɓanto ɗum hoorema ko Allah suɓantoma ɗum noon ina yoni yettude Allah. Annene a ari Daka mo ɓurɗa ko leydi Gambi ko an tan ari walla kadi holno foti juuɗe mbaɗɗa arde Daka? Eywa min kam keɓemi duuɓi jeeɗiɗi fewde hande ha 2012 ɓeɗe ara 2012 noon ha 2015 ɓeyrumi kadi arde guila nden kadi ha hande ɓeɗe ara ɗum unnaji kamɗon kaɓarde ɗi wonno koye jangde guenumi jangde on tuma kadi mi daƴani gargol ngol. Eywa dental noon no min gari dental kewgal min garda bisuji amin jooɗi no feewi so Allah gambina fof ne gara eyyi Daka kam ceerno ko neɗɗo yi hen fof e yitere a wawa ɗum famminde neɗɗo ma neɗɗo yiyan ɗum hoore muɗum eyyi ko kawisaji ɓoli woni ɗo yete kawisaji ɓoli hikka puɗɗumi ɗo arde kono no jiirumi Daka on mi weltima mi meeɗaɗo arde ko hikka ngal Gambi gimmimi kono koye nder Casamance min gonno minenne ɓe gonduno saare wotere gimmimi ɗo jaami Gambi jooɗoymi to kono miɗo ga Casamance toujours ana wami ara gal hikka min mi arde ɗo ala no jiirumi Daka o si wona moƴƴere tan yo Allah hokkan duuɓi ñagalo kala mi ara sabu ko jiimi hen ko mi weltima eyyi moƴƴere wonde hen yo Allah ɓeydude. Holmo ko mbiyataɓe meeɗa arde ɓe kañumen ɓen kala simi yiiɗume mi wiya ɗumen jehen sabu ko jiimi toon ko yettere Allah ɗaɓɓude baraji won ton. Eyyi aɗa andi waɗi ko sifaji ɗiɗi enen Daka o ko ɓural kadi hitande fof ina ɓeydo Daka hitande fof ina ɓeydo Daka hitande fof ɓural mum kadi no ɓeydo yaajede mum no ɓeydo anani fof ko barke Allah e barke ceerno yimɓeɓe fof gardata ɗo ko barke Allah e barke ceerno ko sosi ko ina wayno woni tan koye ɓeydade mo Allah addi ɗum fof kadi no foti yettude Allah yetta fof adan Daka ina metti ina weli sabu ɗum adan Daka gueɗe ɗe fof ina newanimi gueɗe ɗe fof ina newi gila Alaji Mo Saydou ha to ceerno men oɗo kam gueɗe ɗe fof ina newi ina ɓeydo kadi newade ha joni wan noon ko Allah yaara hen wade ko Allah yaara hen noon koko ɓural tan woni andiraɓe araɓe Daka ɓe kam erete tan ko Yallah ɓeydu emin gonde haaliyanke goto ko galle amen jippotono Murtuɗo Diop o wi Daka kala garɗo
artat so ina artane addorto haa jooni ko ɗum tan woni ɗo kala mo Allah addi ɗo so hootine ma aw woɗɓe ngara wan noon ɓural ngal e ngal mawni e ngal juuti e ngal feewi sinno wonano ko fuɗi sinno wonano goonga puɗɗo woni ɗo tawanno woppaɓe walla tawanno usti so ina ɓeydo tan ko ɓural ngal woni ɗon ɗum noon baba inde nde holno mbiyataɗa e holno mbaɗɗa to Daka Mamadou Oumar Diallo to jeeyɗa Duggere Duggere Pooli Boɗeji Duggere Pooli Boɗeji eyi koye nder leydi Mauritanie hol hitande mbaɗɗa arde Daka e holno duuɓi 50 mbuɗa ara e Daka ko ɓeyda tan jiimi hen e ɓural e weltare kadi ko jaam taw wonani min ha hande kadi min ñaagui hen tan ko moƴƴere eyyi duuɓi 50 saaha waɗino oɗon gara nden on saaha no muusi no metti arde fo min gara min gujja lamɓe e min gujja maayo kono foof hay so aɗa hirsi aɗa waɗa a ƴeewa no garuɗa min piyama min sokama kono foof min goppama tan min arde nota Daka o kadi Allah waɗi hen kisal min waɗi hen ɓeydare kala kadi min jii min poɗɗo min gadda ɗum eyyi noon wayi holko ɓuuri weldema e Daka baba guila ɓamɗa arde duuɓi 50 dental ngal ɓuuri weldema yiide seeremɓe ɓe dental ngal e yiide seeremɓe min ceedoɓe min daro e laabi hayso yimɓe no keewi min daro ko foti e heure uji 3 pour ha min jiyat joni holko ɗeɗonɗa yimɓeɓe meeɗa arde Daka aɗa yiiɗi gara mbatta arde Daka jeeya moƴƴere wonde e min jiiɓe tan min mbiyata yooɓe gar min gadda ɓiɓɓe amen min gadda hoddiɓe amen min kawre wonɓe ɓe garata ɗo ga min mbadda mumen ha gara ko ɗum wonno toon ha hande kadi koye ɗum wonna baba jarama jarama Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to seeren ɓe hoolaaɓe ɓur e Gunaas. Teren Fuuta lillahi haa jettoɗen to seeren ɓe hoolaaɓe ɓur e Gunaas.